batterie majunooɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe trois familles mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani Oui. A fini comme cuutnoɗo mi yewtere Abdourahmane an kalden mide Abdourahmane comme cuutnoɗo boneji ɗum goniɗe nde galle ɗi fof jimi ko goppen ɗum sabu minema ɗum fotani wonde ɗo hakkude men wonde ɗo eɗen mbarodir walla eɗen tikkodir ɗum welanimi sabi Allah tan ƴetten probléme aji ɗi fof pawede leydi gonene jaam ay oɗo joom suudu ma mo ndesɗa ko cukalel ganduɗa ngel jinnomi sehilam cirdiɗam ala fof komin baddani sabu yidde nde jinmomi nde hono fof min kaldi Sofia non ɓawride Sofia ɗin golle mo golluɗa oɗo no ha haɓɓandu makko no jogor bonde so ɓandu makko no boni jo wiyete ko mino amma jani no ɓe mbayini kala ko heeɓi mo hande wiyete ko mino ɗum no banni rento ɗum Fatima oɗo ɓurimo ɓawlude reedu ɓurimo ɓawlude heeñere ko Allah tagi mi suwa yiide taw o kala ko mbanmo mi yewi ko addi bone i Fatima ana jinganammo walla ko jinganmo wala min tan e kanko saka mi jinganam i joni walla ko wanma attaqué ɗa e damargal ko ɗum kulɗa hoppa ɗum o hay ko ɓurimo towde min mi hulani ɗum mi meeɗa huldemo ko seyɗani tan miijemo ɗon ɓurtude jungo men tan adda ɗum caɗele par ce que ne wawi pottude minen plainte nawa minen police bone wara mi hulani taw man mi jiiɗi memani mi hulani police mi hulani haydara o to min pari to ndiyam ala toon ala oppumo rek o kala wawi wadde fof accumo tan mo ara teppere makko e sibi Allah nela ɗum oppumo tan kanko jikku makko mbeɗa haalnamo secret jam kanko nomo haalna kam secret ji makko o yeehi noon haw yi hen hoore makko yaware naati ala fof ko heddantame galle he ko waɗi ɗum sababu ndema a yeehi ha arisimo ɗum fof ala caɗele kono an Abdourahmane an natinoɗa ngal dewgal pour wallude Amadou ma on a yeehi noon ha a naati ha nder a ronki yaltude min kam ala caɗele a yidde no jindomami nde ko nden yidde jinmami ha joni te ani hoorema mbeɗen nde a ñanimi jinmi noon ko gonene jaam bonnere gal niiri ngal boni hollatagam e galle jinmi ko ngal dokko iwa ha laaɓa kono minema kam ko jaam tan dañten ɗo ko ɗum tan jinmi mi yiɗa dukoji mi yiɗa haare Abdourahmane an woni kilifa amen
wonko ganduɗa yoɗani mbeɗa wadda ɗum e mani ha ko ɗum tan adduno kam ɗo gam yewtidde e ma jeewo ko an woni neɗɗo jeygol tigi jeewo ko an woni iblis holko kalmi kadi ko boni jeewo an ko kalta ko so taw noon Sofia homo e nder suude noon an namnaki ɓele homo e nder suude ala arani haaju mala hen joni so wono ɗo ham o nana ko haal kuɓɓa aduna o mbimami o mi oppata ɗum hande mi oppata ɗum janggo c'est parce que an ka innocente ala ko ganduɗa hen ko yahata ko min noon min ganduɗo ko yahata ko min wasata oppudemo to min paadiro o mi suwa parde min tan Wogani ka oppoɗo nona mi yiwaji primateur kolo jas gonɗo nder galle afo jas an so nafani ko ɗum tan nafata Amadou yeeye so Amadou so murtiwine yeeye galle yimɓe fof ne jooɗone nda ɗum haffine ɗum waɗa momanagal mum yeeye galle aɗa jooɗo ngaɓunu yimɓe jooɗo ana maka an galle makata e galle jinnama maka galle o baɗo ni hande galle ne wayi sattude ni mbaɗeɗa won hande miirama kufodiron pina suma mbiya yeeye galle yimɓe ne jooɗo darma très bien to pawɗa koyngal ma ɗo ko ɗon woppatamo deeje min tan mo koye galle hanki jammo ko jagguɗo tan jagguɗo ma yimi barkira so min dango moppano min dango me ñammo moppitamo noon c'est bien waɗa ɗo yommo ha ɓutti mo lari o wattata i o ko jasde wala ko balɗe min di to cetti mo ko eyye fan man bimi haale suuɗinde mi haale wehde mi sakkatimi waɗi ko woni fof a jaɓanani kono wallahi ma ñalama ara ma e andu omo jagguɗa wona sehil bugaɗan ko wona somi suwa maayde tan mbaɗa ni ɓurna yeeso haɗa kam ɗurtoɗe guiteji ma mbaɗe guiteji ko neɗɗo anda haɗa ɓugguni haɗa wawi sabunde walla toɓede ha weeti an mate wawa sukkitade gallam he yalto hakkude rewɓam he ɗiɗo saabu Allah an fati mata wadde anda o kala ko bone galle he kala ko waali ɗo bon ha weeti ko feere mum woni hen o Sofia ko kuɗaɗo Allah ceew sa sohli kam haɗa kam wawi noddude goɗɗum kalden ɗum kono ala teeb ha nder suudam anda Sofia hamo ɗo anda ala ɗo ngara haɗɗum haal haɗa naafi guino min waɗani te ɗum fof jiɗɗa ko hakkude mum bono ɗum jiɗɗa Abdourahmane ɗum fof mi wiyani ɗum min ko jaam tan jinmi hakkude men jeewona haali happari min heeɗi a hettomimi haala jiɗɗa ko kono men bono jiɗɗa komin keɓɗo minen tekkodire wona jiɗɗa ko ñaagomi dani a dañata ɗum ay Sofia ko nder ɓernam he mbalmi ɗum eyi komi jiɗɗo ɗum tegguiɗal gongal ngal haade koye ɓayda warane joom suudu e dow ala ɗo immo yalta Abdourahmane mi wiyani ɗum jokkinen yewtere men he wadde an nanta immo yalta heɗumi haalanma jokkinen yewtere men en gonen e jaam jeew ɓuuri foof haɗa nana walla nanta immo yaltu Abdourahmane komi garɗo yewtidde ma annene he a haali mi nani immo yaltu jeew immo yaltu Abdourahmane jewten gonen e jaam men he immo jeew wadde an anda immo Abdourahmane he wadde Abdourahmane Abdourahmane ko ngi battani an hayna mi hannanel ma ken jiɗɗa koyɗuden jeew haala kalal mani yo wayran haɗana nder suudam ɗo aɗa mi haalan ko haalma bole koye est ce que nani kalmi ko an sa ummi tan Sofia ɗebbal an ko woni hoppu jamul deeƴo sa ɗum tan mbiya jongo ma ko woni minen jongo ma fata minen laakara wawi mi haɗima jaɓani kono ma ñalama ara ma andu o a jaggani jongo ñaama jagguɗa ko jongo nana ala sehil wallahi ala sehil tawi ko o ni tan mbawɗa so wiya jongo ma kam même pas woni figella tim angay ko ɓettata ko ummorto koye makko min a yewɗo joom galle ma sinno wonan tan hirsudemo so darima ɗon momi jaabum konguɗi ɗi gandanɗa hoore ma haw jibine o yijitta ɗum kay Sofia ko woni hakkude mani bukar ɗebbali fof ko bukar ñamata ene tuɗna fof mo rewe caggal makko woni c'est parce que ko gandumi ko ala gandanɗom ɗum ɗo e galle he min nde gandan momde guila mo rewe jongo ma guila mo dokano ɗum ha joni Fatima wonko gandumi ko heewi ko woni e junggam ko Sofia te ñalawma e nder ñalawmaji fof ma leer oɗo bukar ko firtoɗo e yeesam ko woni kono festo haala men hunde seeɗa mi haalantama accu tan ha yonta et puis jeew an ko parata e ko parata tan namna dane ma ñaagomi dane mo rokkuma cem
fois ko ni wadatma a deftan mo defan on wona do torkil ma do anbe ma fof dum yodani jongo ma he ko wondi ma hen a wawa yantude gurna mamate ha wona dum fi wan yodan mo be helifabe min arande min mida hedal ko musma kal ko musma musadam so woni mandani metadam de he yo waram yo torkinam yo hudam yo ƴattum dum haajuma e bon henen yo ƴettu labi o fawi dum e dow dando mi hirsam dum ko wondi mon hen ay hakkunde Abdourahmane mi nan hen hay goto anani ko mi mon ko an maruma ko ha joni laban fatima laba tan heewi kaaje ko ɗum tawi saɗa sora sak maro daji ɗum ndaara ɗum ƴeewa ko woni nder heewi kaaje Sofia he andi ko gandintuma jatta hakkunde mi joom gallam min a roli kam a lebti kam min e joom gallam min donki dañde jam min donki dañde salam andi ko gandintuma soni ka naafi yalto hen ha laaɓa ceera anani ko mbimami ko bim so tawi ko ɗum hanma wurde maayi je walla nananayi ko haasidagal ma e ɓawlude me ɓernde wonde ma jasɗo ko ɗum tagi mi andude jikkuma ka moftunoɗo jikkuma mi mi siftanorma tan gueɗel gotel je woto yejjid ko an nanni kam e ngal ɗo dewgal ngara ha hande gona e wardem gulari an je holko woni je mani jippoɗɗa kam an ko min haali gongaji fof peñat he wadde ko nden juuɗa kam laaɓe caggal woymayo wonno ka jam fiyanke ɗum tan ma bonde ɗum tan ma jas nena waɗi min ko woni oppu ɓeɗo sukaɓe ndeeƴe aɗa wulla min tan willi willi ko woni an je oppu yimɓe ndeeƴa an he andi ko gandintuma mi haaldanema yaltayam wona aɗa andimi a meeɗinomi wona ay fiidema ɗo en ha mbaltoya urgence wona haydara yam tout ça watta min o min kulanima haydara ñandero miijoɗe meddira minen ɗo ka indeji ɗi boluji pat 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 mamin dogeɗe min a waɗi yimɓe ko woni oppu ɓeɗo sukaɓe ndese tewɗe mumen he ko an kaldami noon andi ko gandintuma oppu joom galla mo ndewata e nufrum tan aɗa ƴakka aɗa rendina amen o wallahi azim sa oppani ɗum wona min kam aɗa andi haydara natti kam safde joni mi fiimaɗo hami warma mi waltoya kaso wona haydara yam est ce que aɗa andi ɗum bim so tawi ka Allah toɓa kaaƴe an jeew jassuɗa so tawi ka Allah tan toɓ kaaƴe gongaji fof min yaltinat ɗum ala ko mbawɗa hen an ya won tanum galle tan an ɓuuri ɗo ñakkude fulle ñakkude fayida Allah andi no gonta neɗɗo an ana resataka yiiɗa goɗɗo rese sa yiiɗa resede fa lakara nena waɗi min pour jaabo woro teftumo wolo wimo saaɗi seftumo e makko seeɗaɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiiri mballi gisene sini ñamde ñiiri mballi gisene sini ñamde Abdourahmane tinnor saabu Allah yalto debbam ha laaɓa tos mbeɗa moolema Allah he woto fontomi sa tawi kam ɗo mi jooɗi a salminta kam mi tala an tali salminaga min mi talani salminaga min o ganduɗa debbam on kuccinta e mum tan ko ronte wuuro mi talani salminaga debbo ma o yo maayi ko fustimi hen an wonno ala hoore ma nen hakkille ala hen ɗi gonɗi mba noora taki haɗa mi fonto ɗo hen an Boukary nde jogoɗa hakkille an nde tan gonta ndeɗɗo an ɓeɓe ganduɗa gongu wayiɓe kono salamu aleykum soɓe mbelama joni ɓe goya soɓe jiiɗi on war noon ko nden ɓe goyata guddigal wela yaara yeeso Sofia an ko woni ko wonata Sofia holko mbanmami sa jira bunu dewgalam an suku debbo he an cikkuɗa aɗa mérite dewgal an cikkuɗa an aɗa mérite jooɗade ha jibina ɓiɗɗo an gadda ɗum e aduna an aɗa ko mérite ɗa wonde e bedde he par ce que ko ɗum gowɗa ka bandi ka kacapan an wona ɗo woni place ma te to woni place ma ɗo mami nawi toon nenne so mari hamo patama ɗo andu ɗum eyi an andu ñalawma kalno janmi walla mi heɓi prison ɗo an ka naatowo a wonta caggal walla an anda ɗum Boukary andu kalta Abdourahmane ƴeew wonno an comme ko debbo omo gonduɗa ko gurɗo nofru ma tan hen wakal kala ko wakil toon jagga ɗum woodi an o ganduɗa hoore ma tinnaki waɗaka barke darnani koyɗe an est ce que c'est la première et dernière fois an e debbo ma o kuɗaɗo Allah jaltine gueɗe mon ha laaɓ e debbam mbeɗa moole mon Allah Boukary haɗa cohlumi lijjita debbo ma o ko nani ɗum kaso lijjit ɗum an sa wiɗem tan ngal bagal biro an mbalit lowma hewta keɓaɗa mi turbile Boukary ando kalta an dañi kalɗa o cokkaɗa e kaso duuɓi ɗiɗi a lijjitta ɗum ko jiɗɗa ɓiɗɗo haala jettiɗo noon ko kangaɗo jeeyi ɗum ɗum yaawi jongo ma fatmi siftanorma seeɗa ko mbaɗɗa
holko mbaɗɗa ɗo hen ko an o andi e min e Allah te ñalawma nder en nena ara ma aduna fof faw hen gite mumen jangoma mbeɗa miijo mbeɗa ƴeewa taw an est ce que sa liliman ɗano on noon ka ñamowo yimɓe ndeysan an to gonda ɗo ko wej weɗi heddere ma eyi par ce que anda hay ko mbatta peeje ma fof ko gasi ha laaɓi prison gonnomi d' accord komi bandi komi kacca pa mi jaɓi oɗo bandi noon mo mbiyata kala no rotti toon kono yaadoɓe oppatama ɗo te an ko dañƴa ko tan yoni dewgal ma ngal ɗo ponɗa lijjide ɗum andane dagui walla dagaki ko woni hoore ma ko heewi ko ponɗa tellide ɗum less lijjita ɗum ko mbiɗa holluma an ko nanda ko an ko caggal paaɗa Woni Sofia molko jam Sofia ko woni mi wawa haalande ko ɗum woni ko ba haalande woni ko woni haalnam kay ko woni min mi ala keddanɗa kam di Fatima so wimam il y a quelque chose qui cloche gona e artirde hakkillam mo won kam cuuɗal kam e celi haalande wi ko woni ko nenda kadi goɗɗum ko cuuɗal ma e mbimam won kam cuuɗal kam gallo ko suuɗal kam ne sali haalande mi mi wawi wiide mbeɗa lijjir probléme a jananta won ko yimɓeɓe gandani kam taw min mbeɗa joddi hen Abdourahmane joni ko min toñata joni ko min jiɗɗa tooñ min jiɗɗa tooñ a dañi ko jiɗɗa noon an omo gandanɗa hoore ma a wuuri ani gurdam moƴƴam an wadde anda o debbo gurɗa salteyagal gurɗamo ƴeew anɗo kaɗɗa anɗo kaɗɗa de mi rokkanima natton rokkata kam nat toon kay saabu haɗa andi ɗum aɗa andi ko woni toon aɗa andi ko debbo janan joguiɗa an ɗo ɗo gonɗa ko riba mbaɗa riba ñamata ko salteyagal bongal jaalo bon gurɗa mi haalanma ay toon mi rokkanima ya natton ayi noon nene gañuɗa yo Sofia meme minne ko noon gañuɗum yo jongomo meme kala meɗen mo ɓoori mum battade muusa joni kayam mataw hante faami haala ko heewata ko juurta haɗa ni mbiyatmi onon wonɓe nder galle he goto moon fof yo heplan hoorem ko ɓooyata a faami Boukary an ko haala ko woni Abrahama mi wasama haaldu ko Boukary kaaldumi haaldani ma imagine toi jongoma pottum joni escalier ji jongoma wi kam somi yiiɗi andude ko ɗum woni yo wiyam lijjoroya dewgalam ngal jongoma mi wawi wiide mbeɗa lijjir jongoma to jongoma ne andani kam tawi wolko gandan ɗon kam kalnon kam jongoma haala mum teftata ko aɗa dogle ni mi wuli sa ala keddanɗa kam jongoma nen teftade haala jongoma ganduɗa ko perroquet wongo mum ko nen banggue fof o dañani mo waddi oro instant ni on watma provoqué wima mo haalama ɗo ko woni Fatima jongoma haali Abdourahmane haali Amadou haali Jeewo haali boni yoni kay neɗɗo goto kono gurel fulɓe fof non Fatima Sofia sa jamni kam min mbasa nende haala yimɓeɓe deƴa tout tranquille so woni on ko kewino taw min mi tini ko ɓooy haala jongoma e ganduɗa ni ko kaalat eɓe jogui ɗemgal moɓe tan ɓe mbaɗa prix ɓe dañanmoɓe mbaddi wonɓe galle fof noon tout so ɗum yawti affaire jofde nde ɗo nde baaba woppi ɗo min ma heɗen hen jogori yewtere ɗum kam wawa to tambin hoorema an haɗɗo wawi haal jofde nde min tawaka Abrahama wadde an a wawa kam accu min mbimami haaldanema koye Boukary kaaldemi Abrahama wadde wawa am yaltu Abrahama min mi yiiɗa jottinamiɗo wonɗo de miɗen wawi accu gaccami kono haala gueddo kay a wawi tan haalmi tawaka Abrahama ay wonko ganduɗa no mi yiiɗa ɗum haalde jiɗmi kala Abrahama wonko ganduɗa mi yiiɗa ɗum haalde Abrahama Amadou haal Abrahama mi haal eyyi Abdourahmane Amadou kadi de Amadou hanno ma ɗum woppo haal Abdourahmane Amadou haɗan nden way somi woppi ɗum haali ene wawi ɗo haalde ko takat ma an jaggu ɗum ɗo lappa ɗum ha wawa tigui degui ummiɗo kadi Salou
o ɗemgal ngal yaltenta ko moƴƴi woni yoni kay neɗɗo goto kono gurel fulɓe fof kamɓe fof ye worke ɓe cuuɗi kam taw mi kalnani Fatima yar quelque chose somi haalni ɗum tan jam min so jabini kam mbasanende haala ɓe so naɓe kala koɓe beela ɓe ngala koɓe poti waddude ala mo sali ɓe gadda mbaɗɗiɗo aaruji ɓe tampinmaɗo en pawmaɗo stress ha joni yimɓe jewta goppata kam ɓe haala munen ngala fulla ala fayida ala laacini mi wawa jabde ɗum amen mi nani tan jongone tin koma kadi wawi haalde pucci paccaji mun yak lawol o kurjur adana haala makko ha joni ndeja goppana kam ɓeeɗo so wonko kewi mimam tin ɗum sohla jaɓi te somi tinimi hannat a faami a jor jonde ma goppana kam ɓe haala mum ne teftoraɓe anani a jor podam haala maɓe a jor yimɓe Fatima mi wawa jooɗa ɗeccam tan mi daro mino ɓeɗino tension am umo ngara joɗaɗo yimɓe jew min ala keddandaka mo gaddaɗo fut mi cikano ko kewi goɗɗum aya min fof mine feexa a jor seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi cousin mawo ko traître mawɗo o yahata noon acca yumma ko caggal par ce que yumma ko so wonno yummiraɗo moƴƴo yummiraɗo julɗo hande o weldittama e cousin ma o yidde bonnude aduna ma ɗum ɗo no fowani ɗum hay nokku ko bonɗo noon jibinto bonɗo kono an nen jeew hay mo yimani anda bonani heddoto neɗɗo hoddiri mum e cukagu mum kadi ko gurta hen ko Allah hoddirantama ɗum an kay joni nen jeew min mi faami ko tegi ka Abdourahmane waɗa comporté ni hen wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani Abdourahmane aɗa ko holɗum gondumi ko mi tampi mi maayi jimmi ko kalna kam hol probléme gonɗe oɗo mariage min mi anda une bonne fois pour tout an ko kalta ko kono woni ko kalam ko anda ko ɗum woni jimmi ko kalna kam hol probléme gonɗo ɗo e nde ngal ɗo dewgal par ce que min wawa wonde e oɗo galle kala mo kaldumi en waddo kam guiye ene wiyam ya ƴeewoy dewgal ma yanamdo joom galle ma he aɗa ko ɗum gondum ko mi tampi mi maayi jimmi ko kalna kam probléme o mi anda gotol dewgal ngal mi yiyani hay probléme goto min Fatima Bukari ala ɗo hoɗo ye mi wiyama Amadou Bukari ala ɗo Amadou wawi wonde sibi Allah nela ɗum kalmina suulam ɗum hoppa suulam to tranquille Bukari ala ɗo boftin bowal sati yaha Bukari ala ɗo an Fatma an seeri yes an Fatma wadde an a yejjiti ɗo ndewɗen ɗo e aduna a yejjitide Bukari ƴamanma mbanmi hen jawdam gaddamami galle he mbawruɗen Fatma wa a yejjiti ɗum waɗi te an ippi an a tawi kam sala an Fatma min wadde wona mawɗo ma so tawi kam hokkam respect kaldan poɗɗam aɗa min ngala pourquoi aɗa yeehi galle ko boftinma e galle foftinam mi haala so yimɓe gondi kaldata sen kaldata ala koen kalda neɗɗo haadata gonga sa juumi yimɓe mbattele lawol Amadou ka juumɗo wiide aɗa yeeya galle yimɓe ne jooɗo darma pourquoi ɗum meeɗi mi haala mam boftin ala ko keddanɗa kam duñɗa kam ala fof ko a wiyani kam par ce que nin garduɗa par ce que ko nin garduɗa joni yiɗami arda Amadou ko mbaɗɗa ɗo ko moƴƴani wala ka barke alma wiide aɗa yeeya galle yewde miranma Allah tottima ɓeeɗo miiɗa est ce que mimi wona mawɗo est ce que haɗa andi ko mbaɗani est ce que haɗa andi ko jami Fatmata anda kam de a yi kam ni tan mais mawɗo ne heewi peeje de Abdourahmane woto wiyam noon hande ko gonga cohlum jimmi ko kalna kam gonga kalanmami Abdourahmane wallahi l azim ƴeew heɗum mi haalama so tawi tan ñalawma e nder ñalawmaji ari mbeɗa andi aɗa tini probléme o aɗa suuri kam aɗa sali haalanden ko jiiɗa fa nokki hoore ma joni joni ɗo pottume e jonggam ala ko heddani kam est ce que haalanta kam probléme o gasa gotol Sofia dewgal ngal mimi yiyani hay probléme goto ok d' accord wona yiyani hen hay probléme goto mami andu kono sonmo andi mi tini aɗa andi aɗa suuri kam woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde
il faut noon garta hakkille ma te Fatma ko ɗum yawti Fatma min ko mbaɗami ko oɗo galle hannde no wayni muusde no wayni mettude an a meeɗa heen haal eyi a meeɗa heen haal ko moƴƴi te an haɗa anndi fof ko dow ma wayi won ko ngannduɗaa haɗa ɗum anndi haɗa heen jooɗi pourquoi ɗum Amadou haalat goongo min mbiɗa anndi ko muusma ɗum tagata wiide wala fof ɗum muusma happa ɗum tagata wiide mbaɗa yeeya e galle kala ko yiyata e galle ko nata ko yalta koye juuɗe jungolam ngol an mbeɗa annduma mbeɗa jannguma mbeɗa anndi oɗon an ko mbaɗɗa autorisé mbeɗa anndi ɗum a wawa finde subaka tan tawa ɓamdane miiɗa ma ala sakki on ɗum ɗo min miiɗa gooto jogiimde gooto eyi an poɗɗa ko artide hakkille ma ganda ko ɓeelo ko jinnama waddima e maɓɓe an fof wonde mawɗo jooɗa mesala ma ñoota wona jogo laysel ma mbiya seega mi min e Boukary min ngalda probléme ya Abdourahmane noto ko wati innanama on de haydara keɓdani yiida jokkodirani an ɓuuri andu eyi so wiyama Boukary tawi en Abdourahmane oppu yimɓe ndeeƴa mbaɗa wawa jaggude ɓeeɗo miiɗa Fatima accinde Abdourahmane nde min haajam ala e on haalnam haala miñam haalnam haala Boukary haalnam haal Boukary on jiini on won jiiɗima Abdourahmane haydara an ɓuuri andu Sino guli bubata kosam biratake fawe ka kufenno jogman ko mbiɗa Sofiane ɗon ko Sofia wima mi namnaki Sofia wimi an mbimi ko mbiɗa Sofia namdom kanko holko wi kam mi yi Sofia mi namnaji an namnimi an kallo kanko haali nattime makko eyi ko ni kaldete am jogom non kaldirame ma han eyi te an ɗum ɗo nawranima de ɗum ɗo ko gueɗe rewɓe ko kalɗa yam ko wela minen joftimi ko woni probléme o te an ko kewi ko ɗo e galle eko mbaɗami ko pourquoi haalta heen pourquoi dartake heen te an so dañi probléme mimi darote heen ɗum waɗi noon ayi ɗon jaɓɓuɗa poɗɗa jaɓɓita ɗon gartira hakkille ma miijoɗa noon tawino hannde ko kawma waɗa ni walla bande gorko weltama mimi miijona e dara mi wallatama e ɗum de wiide a ƴettira o décision ƴettira yeyde galle mbiya min yo walluma mi wallatama e ɗum mukko par ce que sa yeehi galle minno min ganda ɗo kalame toɗo jabotoɗa safe de an ɓuuri anndude kalami ɗo an ɓuuri anndu ko mettime galle he an ɓuuri anndu ko muusime galle pourquoi a wallata e joni haala ke ko fof mi sohla yetto suuram ɗum a wawa kam yaltide miijo noon moƴƴi miijo ni no mbaɗani est ce que ene weeli est ce que ene moƴƴi sayi tan wona nder galle tan waɗami ɗum onon gondonmo hen mi jaɓata ɗum hannde mi jaɓata ɗum e moƴƴi eyyi décision kam noon a anda ko jahani a anda aɗa paami a jogui miijo ma tan haɗa haala il faut miijoɗa noon mi johlani miijade an wonde fof ka waɗi yimɓe ɓeeta hiyo gulani Amadou ñin fof ko batu ɓo waɗa wundi tan waɗa wundi poɗɗa huufude ɓeɗo sukaɓe miiɗa ma joƴinaɓe kada mi mbaɗa disde je vente la maison on va te laisser tu vas vendre la maison pourquoi laisse nous tranquille way jogom he an saɗa haala ko haalta e mum kadi naata hay nder dewlam min tawi mbiɗa mbimi ko min tawi Abdourahmane la ilaha illallah Abdourahmane ani miijoɗa lappa jol sodamo accugam bo maccay Boukary accugam bo maccatade maccata lappa jom so Abdourahmane Boukary haɗa wawi accugam wala accu wawa accu Boukary haɗa wawi accugam Abdourahmane haɗa wawi accugam wala wawa Abdourahmane Boukary Abdourahmane Boukary Abdourahmane Abdourahmane an boni Abdourahmane an jaani tampere jilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timmani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano